Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feñay windere, feñay ɓatake bindaɗo amde 4 morso hitande 2022, ɓatake men ko fate gandal. Kala ñande altina, Weltare TV, buuɗal yurmede, so feri feeñe windere ne feeñay ɓatake gandal. Nde tawno puccu daɗo waduno kala ko gandal, ɗaɓɓen gande. Neɗɗo hormorte ko gandal. Neɗɗo ko mbawɗa jogade pop ko gandal kormorteɗa. Ɗaɓɓen gandal, so en nimsi, mballen suka men ɗaɓɓa gande. Ɗaɓɓen gande, so en nimsi, mballen sukaɓe men daña gande. Gandal tamboto leydi. Gandal tambi aduna o. Gandal tamboto galle, ko gandal tambi rendo. Gandal so wodani, en jettotako ɗo jettiɗen hande ɗo. Sen jii Afrique naɓe ne goya jamma e ñalawma, ɓittede faɗede ko witto gandal manki. Maaje men ko ngaluji ɓoli. Leyɗele men ɗe koɗɗen ɗe ko ngaluji ɓoli, en ganda nana nder. Kaaƴe ɗe ko ngalu, ceene ɗe ko ngalu, maaje ɗe ko ngalu, keɗele ɗe ko ngalu. Leydi ndi ɓooɗe nana nder ko ngalu ɓolo. Ko joomen gande ngarata e men, ɓeta mbiya ɗo ngalu ne ɗo. Laamuji men ciifodira e maɓɓe, ɓe ngara ɓe ndidda men, ɓe kefta gese men, ɓe pitta haala, ɓe compa ɗon masiŋaji maɓɓe, ɓe mbaɗa ɗon société ji maɓɓe, aɓe tiiro ngalu wongu nder, aɓe mbaɗa e beenuji maɓɓe ne nawa, ne jolne e laaɗe ndiyam, ne faye leyɗele maɓɓe. So eɗen jogino gandal, ɓe ngarata. Firti noon ko alay sago witto ne moƴƴi. Yo yimɓe mballe ɓe ngona wittoɓe. Ɓayde Allah ne walli en kala pullo mo jiiɗa, ko gando lekki walla ko gando daha e kuɗol. Ɗum ko kala pullo mo jiiɗa. Kala pullo mo jiiɗa, mamum ko lekki waɗanno, walla bamum ko lekki waɗata, walla mamum ko bindowo, bamum ko bindowo, kañum ne ko bindowo. Ɗum ko kala pullo bawɗo wonde. A ala origine mo wona jubbowo, bindowo. Sa yiɗi mawna jedda, kono enen pop ko ɗum. Ko ɗum woni ngalu men, ko ɗum woni richesse men, ko ɗum gandireɗen. Fulɓe gandira ko ceernaagu e jubbaagu. Ɓayde ko gandal woni ɗon, tene wonko saabi ɗum woodde, wonko saabi ɗum wonnoode, wonko saabi dabare woodi, wonko saabi goɗɗum woodi, neɗɗo ne jaɓa dabare ne ngoodi. Neɗɗo ne jaɓa kaari ko dabraɗo. Sa jaɓi kaari ko dabraɗo, a yenanama kaari ko dabraɗo, ndeke firti ko ene woodi. So woodano, haaletaake, yettotaako ɗo, wayata noon. Ndeke firti ko musidɓe tedduɓe, ɗen gande ne ko gande bitteteɗe. Wona gande pétrole tan, wona gande manganèse tan, wona gande phosphate tan, wona gande gazuji tan, wona gande ngaluji nanɗo hen, ala gande mbaɗaɗe e koye ɗe gona bindaɗe kono ɗigguɗe nanɗon, ɗen ne ko bitteteɗe. Mamma gonɗo galle mon hande joɗiɗo, ene yaara e duuɓi 80. Saha haqqillo ne waɗa ni, aɗa ne yaha aɗa arta, hawa maaya nimsa, mbiya ho mamam oɗo o, jawdi darin nden boyi songantamo o, jawdi makko walata ladde o, hay goto suusano wujjande mo. O maayi, o yeehi heddoɗo saɓɓito. Aɗa rewi warga e sukara, aɗa rewi jewte e dingirel, aɗa rewi jewte e belngel, aɗa rewi tan hayat maɗa tan an, ha o maaya nimsa, tena jogino tan. Neɗɗo yo ƴettan hoore mum temps. Ƴettan hoore ma tuma wittude ɗum. Ƴettan hoore ma tuma wittude ɗum. Ƴettan hoore ma tuma dañde ɗum, mofta, moftana aduna. Sa dañi ɗum kadi, namdoɗa holko renata ɗum. Nde tawno gandal fof ne jogui ko hay tubakoɓe ɓe jiiɗa ɓe, gande maɓɓe ne jogui koko renata ɗum. Wona aɓe goni moderne tan, gande maɓɓe ne jaadi aduna. Uh-uh. Aɓe jogui gande ne jogui ko renata ɗum. Aɓe jogui gande ɗum ko ɗo moftoto. Aɓe jogui gande ɗum ko ɗo waɗete. Aɓe jogui gande ɗum wattake ɗo. Aɓe jogui gande ɗum nannetake ɗo. Aɓe jogui gande ɗum ñaƴirtake ɗo. Mawɓe men ne jogui ɗen gande. Ko momen joguino ko foti moƴƴi. Mawɗo ma ne joguino ki lekki, walla ne joguino ngol cefol, walla ne joguino nde ɗum. Kono wattake ɗum watte koye horde, walla wattake ɗum watte koye kobjal, walla wattake ɗum watte ko ɗo, guitta mbaɗa ɗum ga, yahdata. Wiya a artaki mamma, walla jaaha ɓoye jedditoɗa mbiyete mamma ko rokkuma ko gonga, walla bamma ko rokkuma ko gonga, taw ala. Wonɗo yahdata. Sa yeehi ko wayno Afrique Central, a yilloyima to pygméji ngoni to, walla a yeehi to ngangaji maɓɓe ɗi ngoni to, ma taw ɓe jogui toon gande, gande ɗe jaɓata kanko on joguiɗo gandal o, wo ñaama e jamdi. Wo ñaama e bool jamdi. Walla wo ñaama e barme jamdi. Walla wo ñaama e ɗum ɗo. Walla wo jooɗo e ɗum ɗo henna. Gandal ngal jaɓani ɗum. So jooɗima tan, esprit ji makko fof jaada ha laaɓa. Gandal ngal jaɓi wo ñaama koye foyuji. Woni berem refi. Berem refi banana, jaaƴe, ɓe jogui berem refi. So defama ha gasi ko hen somete, ko ɗum woni bool makko o ñaama hen. Surtout somo waɗanma ɗum, walla mo waɗa ɗum, walla mo waɗa ɗum. Kono enen, gande men jadanno koye geɗe ɗe neɗɗo noddanno notto ɗum, walla ɗo ganduɗa ɗum ɗo henna, sa waɗi aɗa tina, won ko woni ɗo, ene wawi walliddema e ko mbatta ko. Ɗen geɗe jiɗa hande ko kewi ko, wiide min gonanmi koye huɓere yonde, climatiseur joɗɗo, mi waɗa bureau joɗɗo, mi waɗa ɗum ha yooɗa, mi waɗiri ni ha yooɗa, mi rutto mi nodda hanki ko yiɗano ɗum ɗo ko, yo nottomi ɗo, mi wiya kadi yo jaabe wawa wonde. Hunde fof ne jogui ko yadata. Ganda jinne o ko yiɗi. Ganda rawhan o ko yiɗi. Ganda on ko yiɗi. Ganda ngal gandal ko sohli. Ɗum fof noon heɓoto koye wittu. Jon noon en muɓɓi gite, en ɗaɓɓi cefi, en ɗaɓɓi gande e mawɓe men, kono en namdaki ɓe holko bonnata ɗum. Walla en namdimama ɓe ko bonnata ɗum, kono en jaɓani rentade ngam yidde men aduna hande. Woni gande ɗe goodi, wona debbo kala jaada, wona debbo kala leldoɗa, wona debbo kala ndesa. Woni gande ɗe goodi, wona ɗo keɓɗa fo jooɗoɗa, wona ɗo keɓɗa fo kaala, wona ɗo keɓɗa fo kalda. Woni gande ɗe goodi, wona ko keɓɗa fo ñaama, wona keɓɗa fo jara. Ha tenti ɗon ɗo gonɗa e golle ɗo. Wona keɓɗa fo ñaama, wona keɓɗa fo jara, wona hendu fof foti yaltude e hunuko ma. Ɗum fof noon so tawi aɗa jogui gande ɗe kono a wondaka hormaki ɗum, joni joni so ɓiye ñawi, nawa ɗum to sereraɓe, nawa ɗum to bamarankoɓe, nawa ɗum to woɗɓe, ɗum woni hande ko hefti en ko. Hanki ko enen doganteno. Hande ko enen doganta. En jaɓɓi ko men, en puyni ɗum, en bonni ɗum, en pamɗini ɗum, en natti ɗoftade ko wonno e nder he ko. So wiyama ndu ɗo reedu musandu. Safrata ɗum ko ngol ɗo cefol, walla safrata ɗum ko nde ɗo tindinore. Kono yadata koye horde wowtande wande ni. A dañani horde a wi ɗum ya waɗe poti dalle, walla ya waɗ ɗum e weer, walla e kaas. Yadata ɗon. Wona ɗon toɓɓano, wona ɗon tindano, kono mbatta ɗum an. Taw wona ɗum wonno anniyo, wona ɗum wonno yaniyo. Ayi, mi hokkuma ɗo yeru. Salliginade, lootade, ɓuri ɗum labde. Njaha tan mbaɗa jampe sabunde, lorɗa ɓandu ma laaɓa. Ɓura labde e sa salliginima. Kono holko woni salliginade? Ka jamiraɗo ya wat. Sa waɗani juulu ma fewani. Tamade e leydi. Aɗa foppa leydi e ɓandu maɗa, ka jamiraɗo. Ndeke ɗum ɗo ne a witti a heɓi ngal ɗo gandal, a wiyama ko ni tan ngal waɗirte. A are jamanu a holliri yontede, an a memata leydi, an a jottako ɗo ɓuuɓani, an a wonata ɗo wonani sima, a wonani ɗo wonta jamdi, teni mbiya ya hutoro gandal ngal, teni gandal ngal ne sali ɗum, teni mbiya ya waɗi yimɓe jiya, aɗa holle, aɗa, ko ɓayre tan joguiɗa hen, kono gandal ngal a majjini ngal. Sabu ko somino e nder maggal, ko tagno ngal noddede, ha ngal jaaba barke o naate e nder maggal ko, hande an a itti ɗum sabu ngal yiɗa ɗo gonɗa ɗo. Ɗum firti noon, alay sago duttuɗen e wittu, bitten mawɓe ɓe. Sen bitti mawɓe ɓe, keɓen maɓɓe gande laaɓɗe. Gollen ko laaɓi, yimɓe ɓe jiya, ɓe kormo en. Ɓayde enen pop jiɗɗen wonde ko sernaɓe, jiɗɗen wonde ko gollotoɓe, jiɗɗen wonde ko dabotoɓe, jiɗɗen wonde ko jubboɓe, jiɗɗen wonde ko wiyaɓe ko joomen gande ko lootoɓe. Alay sago ndewnen ɗum e laaɓal e laawol. Ka suka, ka ɓayɗo, ka jontaɗo, notta yimɓe kono mbiya ya waylu jaɓɓal mbatta no jiɗirɗa. Taw gandal ngal wona noon ngal arde ma, taw wona noon kadi kaalirenɗa. Yaha ɓooya mbatta funtu yimɓe. Ayi, yimɓe ne ngaray ma hoolare, aɗa gollo jiyata. Goɗɗo aray hoolare, aɗa daña, kono a yiyata janngo conséquence jogoɗo wonde hen, sabu sa mawni yimɓe kala dogete. Gonta miskino. A resi ha heewi, a jibini ha heewi. Ayi, hankkadi ni ko dañonɗa ko ustima. Ɗum jiya yimɓe ɓe mbiya, "E joom lasrari dabotoɗo, so huɓɓi huɓɓi, so ɓoyi tan ñifat," firti ko wonano e gonga. Won ko gollatano e gonga. Neɗɗo gonɗo e gonga, so huɓɓi ko ma o maaya. Neɗɗo huɓɓata ñifa. Neɗɗo huɓɓata e gonga ñifa. A huɓɓat tan ha maaya. Sabu ɓen ɓe mbaɗanɗa ha ji, ɓe gollanɗa ha ji, yiiruɓe gite mumen, jeebotako ma, beltintako ma, tene woɓɓe kadi ma ngar. Ɗum waɗi a ñifata. Kono sa wonani e gonga, basima e fenande, walla witto ma moƴƴani, walla witto ngo keɓɗa ngo a jaɓani ɗoftade kaɗe gonɗe nder, a wi ya golloro ɗum, ya yaade jamanu o, a yaha ɓooye bonireɗa. Ɗum waɗi noon, musidɓe tedduɓe, bitten gandal gonga e gonga. Kadi so en bitti gandal no wirani, ɗoftorɗen noon ha wona gonga. Ɗo tubakoɓe daɗiri men, c'est tout. Ɗo henna hande sereraɓe ɓe daɗiri men. So tawi joomum wona tan koye galle sekketaji, koye galle sekketaji, omo jogui ko mahiri étage, kono o mahata, saabu gandal makko ne haaɗimo ɗum. So yiɗi mahde étage, o faye banggue goɗɗo, o maha toon ha yooɗa, watta toon galle makko. Kono sa ari an, o waɗanma recevoir koye sekketaji ɗi. Sekketaji ɗi ko ɗon waɗanma recevoir. Walla o jogui ko tiba, ko ɗon waɗanma recevoir, kono galle makko nan toon e ma ha yooɗi, kono kaɓirɗe makko fof woni koye tiba he. Sabu omo andi ko jogui ko, wiya ko natta e ciment, natta e jamdi, natta e hayre, natta e peinture. Enen gondaka ko mamma jogui fof, momta ha laaɓa, ngara mbiya ko an tan woodi. Fawru mamma ndu, tiba mamma ka, ten ɗo jangguinno ma ɗo, ɗo jaañe ɗe gonnoɗo, ɗo ɓakkere nde woni ɗo, ɗo leydi ndi woni ɗo, ko ɗon wo heeɓi on barke ha naati ɗon, ko ɗon jaaba, ngara ndirguita ɗum ha laaɓa. Ɗo jaabano ɗo ndirguiɗa ha laaɓa. Ene jogo dingirel, ɗo Allah rewa, walla ɗo nokku moƴƴere waɗa, walla ɗo duwaw waɗa, walla ɗo ɓiɗɗo moƴƴo jinnaɗo mum doni ɗum, walla ɗo Allah barkini nokku, on nokku ko nokku moƴƴo, ko nokku mo mamma honno. Kala neɗɗo ɓuuɗɗo so ari ɗon sayat, kala neɗɗo kangaɗo so ari ɗon sellat, daña seeɗa nderguita ɗum ha laaɓa, mbatta ɗon goɗɗum. Aɗa jogui gandal, kono ɗo barke o wonno ɗo yeehi. Yeehi ha laaɓi. Neɗɗo ko barke tan. Gandal ko jiiɗa ko, ko barke wonta e nder mum. Barke o noon ne wona e ɗo, e ɗo, e ɗo, no comme ƴeewowo région ni. So wuro mon heewani région, gonta ko yiilade région. Nokkuyel ɓurgel wadde région fof ko ɗon doganta. Beele audio ji ma jippo, walla keɓa appel aji maɗa. Ko ni hen nane barke way e nder rendo ngo. Woto punten koye men, garten e koye men. Beele enen kala hoolare nde arta, yimɓe peewa. Yimɓe hande ko probléme uji ɓoli. Ɓe dogi e safroɓe probléme uji haaɓe tampi. Aɗina ɓeydo. Hanti neɗɗo jooɗo ha ɓooya yeddito, mbete enen koye gonga gonnoɗen enen fulɓe. Watta dogande bamarankoɓe, watta dogande mosinkoɓe, watta dogande haaloɓe ɗemɗe goɗɗe. Nde tawno ɓen sa ari mumen, aɓe mari diine maɓɓe de, mari diine omo ɓe ndewi o ha timmi, kono kadi ɓe jejjitani ko ɓe jogino ko. No wonirno ni ko noon woniri. Ɓe mbaylotaako heen, ɓe changeata heen. Ko noon tan wayi. Joomum humta haaju janani. Joomum fewna haaju janani. Ya haaju mum. Aɗa nayi galle ma, galle mon ko galle annduɓe, anndiraaɓe annduɓe. Oɗon nganndirno oɗo rafi ko onon cafrata, ngal ɗo ganndal ko onon njogino, on mbelsindiima haa barke ganndal ngal yehi, ɓiɓɓe mon mbattoyaade no ɗaɓɓoya barke janani goɗɗi. En ngartira e gannde mon, tawi onon mbiɗon galle mon, galle annduɓe wonno. Ɗum noon, sukaaɓe, woto puunten koye men, mbitte. So wittaama haa gasi, yo joomum anndu ɗo fawata koyngal mum. Buuɗal yurmeende altina, ene artana men e gannde. Eɗen njetti joomi men, oɗo dumuna, eɗen njogii mbelema mawɗo ngam yiide men sukaaɓe rewɓe e worɓe, ene njannga Qur'aanil Karim no feewi. Ɗiɗo dumunnaaji pop, en njii reftooji baɗaaɗi e nder ngenndi leydi Senegaal, taw ko duɗe gonɗe nder leydi ndi haa e laamorgo ngo. Taw kadi ko yimɓe tan yarlitiiɓe, yaltuɓe baarajaagal ene njanngina Qur'aana, woni heen kollitii e gure ɗe ngoni ɗe, njiɗa sukaaɓe ɓe njalta yeloyaade sabu nokkuuji ɗi mbaɗi wuyɓe sukaaɓe. Sukaaɓe ɓe ngoni koye laaɓal, aɓe laaɓi, aɓe celli, aɓe ñaama, aɓe ciwlisi, aɓe njannga deftere Allah nde, aɓe njannga sariya o, aɓe njannga hadis o, aɓe njannga innaali Allah ɗi. Woni ko geɗe paayodinɗe, musidɓe tedduɓe. En njii jaanoɗo haa woni commerce, dañi haalis haa heewi, ko baawɗo Qur'aana, o fini subaka gooto, o uddi magasin makko, mi natti yit, mi rutto e Allah, mi janngina deftere Allah nde. E nder duuɓi 2, o dañi reenɓe Qur'aana. Ne waɗi rewɓe, ne waɗi worɓe. Alhamdulillah. En njii duɗal Bunnuur mo Alhajji Seydu Nuuru Taal e gardagol Ceerno Makki Muntaga. En njii hannde sukaaɓe, so tawi ko to bannge bal, kamɓe ɓuri waawde. So tawi ko to bannge innaali Allah, kamɓe ɓuri waaw. Bannge njanngiin, mbaawi. Anglais, mbaawi. Arab, aɓe mbaawi. Ɗemɗe maɓɓe, aɓe mbaawi. Heblo informatique, aɓe mbaawi, tawi ko ɓe sukaaɓe tokosɓe. Ɗum woni, ndokka cukalel codol law, waawa law, walluma law. En njetti Allah hannde nde ɗiɗo haqqillaaji ndaña. Kono kadi, alay sago jannginooɓe taweteeɓe nder nokkuuji ɗi, suka janngin mo fof, janngin mo baaruuji ɗi fof, yo waaw. So mo jannga Qur'aana, janngin mo kala baar. Janngin mo baaruuji belɗi ɗi fof, janngin mo. Kala baar yo waaw. Janngo so tawi duɗe ɗe ne mbadda kawgel, mbel duɗal ma waasa hedde caggal. So tawi an duɗal ma janngata ko baar gooto, walla a ala baar, on mbaarnata. Teeni hannde so kawgel ne waɗa ko baar gooto janngete. Baar o tagataama wonde goɗɗum haa mbaawa lelnude karfeeje ɗe, haa mbaawa sellinde hurufaaji ɗi, haa mbaawa sellinde njanngino, cellina ɗum haa moƴƴa, jogoɗa ɗo darotoɗa, eɗa darotaako, no poofirta, henndu no yaltirta, so tawi yaltata koye ñiiƴe, so e ɗemngal, so e taka ɗemɗi, ɗo waawi yaltude fof, tawɗa yaltinde karfeeje ɗe no fotiri ni. Aɗa baarni ɗum haa moƴƴi. Ɗum woni kawgel battengel. Suko jooni jooni o waɗde kawgel, o daña 20 millions. O dañaani hay 9 ans, o dañi 20 millions. O sooda galle, o resaani, ko cukalel, o hellifa ko o fuɗɗiima. O fuɗɗiima dañde, ay, janngo ko yeyirta ganndal makko. O maha, o mawna, o resa, o adda joom suudu makko e galle makko. O waawana hoore makko, teeni ko almuudo. Umar Bongo, laamɗo leydi Gabon, weleede Allah makko, mi heewno wiide, neɗɗo de, ɗo kumɗa daaba ma fof ɗon wuurata. Sa humi ɗo puccu ma, ko ɗon ngu wuurata. Sa humi ɗo nagge ma, ko ɗon nge wuurata. Aduna ɗum, ko yimɓe ne ngullito, polisaaɓe ne tampini ɗumen. Minen polisaaɓe ne tampini amen de. O wi neɗɗo kalɗo wuuri ko ɗon, kalɗo golo ko ɗon ñaamata. Kalɗo neɗɗo gollata ko ɗon ñaamata. Ndeke firtina ɓayde koye Qur'aana gollata, ko heen poɗɗa wuurti. Nguurndam moƴƴam, dagiɗam, laaɓtuɗam. Njannga, njanngin moƴƴo, yimɓe ɓe mbelto, ɓe ndokkuma. Mbaddeɗa kawgel, gañoɗa, daña galle, daña oto moƴƴo, daña comci moƴƴi, jooɗa. Wona Qur'ana o valeur o naatema, hokkima valeur. An ceerno jangguino, rokku ɗum almudo valeur on. Valeur o ko holɗum? Jangguinmo ha sella. Qur'ana, hay soko suratu goto walla aya goto, almudo o jangge ma yo sellin, yo sellin aya o. So janggi aya o ni selli, so darima yeeso fasɓe makko, arabeɓe windere julɓe, omo suusi hoccude micro, o misa, taw ko aya o goto, aya o ne selli, ne wi wen, hay goto tirani haydara. Kono jiya almudo janga ha jofna, ɗiɗi, tati, nayyi, o suusa janngo hay Fatiha. Sabu karfeje ɗe cellani, jangino sellani, ɗemgal ngal sellani. Ma neɗɗo yaha ha wona hafiz, ha rena Qur'ana e nder rendo men, duɗe men, nde rutto wiyene janngoya kaɓorɗe, ngam sellinde ɗemgal mum, sellitinde jangin mum. C'est trop tard. Way tan, kono wiide yomi rewe lawol, iwde Dakar, faade Ndar, mi faya Bakel, mi faya Tamba, taɗa wawno sodade nde waɗa tan paya Tamba. Tout court, nde waɗa tan paya Tamba, raɓiɗi. Ndek firti ko codine ngoodi. Suko so jangi Fatiha, yo wadden hen kaɓorgal. O haɓo, o janga ɗum, o janga hen nahwu o, o janga hen kene moƴƴina, karfeje ɗe jangino, o janga ɗum ha sella e nder Fatiha o goto, jango so hocci micro mo janga e yeeso yimɓe kala, taw ene selli, ene wi wen, hay goto wawa ittude hen haydara. So wona ɗum, o wawa taw susata. Kono so wiyama jomum ko ma yaha tan, ha wona hafiz, nde rutto o reeni, o jibdi deftaral nde o gayni, o rutto o jangoya kaɓirɗe, o haɓɓoya ha o gayna, ha o wawa deftere nde, o fuɗɗo ɓaarde, taw o dañi duuɓi 25, 30. Vie makko gasi, wala vie goɗɗo. O ruttoto koye kuɗol e daha, ko wawi Qur'ana ko renino mo winda. O wittani. Gandal ngal omo fota wawde andude, ɗum ne haɗi ɗum, ɗum ne jaɓi ɗum. Han tan kadi o mawni, wala goɗɗum, wala meccal gongal, wala haydara goɗɗum, il faut d'abord. So hawre sens, o lon daña. So hawrani sens, o ɓennira noon. Sa o daña 200, 400, ko waɗi cakkuti. So mawni ha mawni, joom anda e hoore mum. Ne heewi wadde. Walla joom woppa ɗanno. Feeñoya leyɗele goɗɗe. Darjoya leyɗele goɗɗe. Darjira toon ngam ko janngi ko sabu omo waawi ɗum. O wona tafsirowo, walla wona juulnowo, walla wona pirowo, wooda ko heɓi heen. Ɗo inde inna o ara, wooda ko heɓi heen. Ɗo kumal humete o ara, wooda ko heɓi heen. Ɗo silki watte o ara, wooda ko heɓi heen. Ko wona ɗum fof wa dañci. So wona hankadi o ɗanno, o watta liggal liggeyaji goɗɗi. Ɗin nene boni suura ha maayi. Sa watti gardude, walla woni jeere, goɗɗum a arti aɗa tampi, a natti dursitade, Qur'ana yahat. Qur'ana ko fondu ladde. Ni way, ni yaawi yaade. Ɗum noon, alay sago, musidɓe tedduɓe, duttude jang. Janginen sukamen rewɓe Qur'ana. Sukaɓe rewɓe ɓe, so ɓe jangi, kamɓe ɓurata worɓe ɓe. Sukaɓe rewɓe, so ɓe jangi, kamɓe ɓurata worɓe ɓe. Ɓiɗɗo debbo so jangi, so jibini, o janginat. Ɓiɗɗo debbo so jangi, so jibini, o janginat. Min mbimi sukaɓe men ɓe, janginen ɓe ɗemɗe kala, janginen ɓe Qur'ana, janginen ɓe français, janginen ɓe anglais, janginen ɓe arabe, janginen ɓe ɗemɗe men. Ɓiɗɗo debbo so jangi, so ɓii ko jangoyi arti, o yurnoto kaye mum. O waɗa ɗum dicté. O ƴewtoto leçon ŋaji mum. O ƴewtoto geɗe mum. So suko o ne janga, omo andi. So suko o jangata, omo andi. So suko o ko haalata ko ne selli, omo andi. Suko o so haalata ko sellani, omo andi. Kono debbo so jangani, ɓiyum wawa jangu. Par ce que anda valeur gandal, anda valeur jangde. Wawa yurnade kayji ɓiɗɗo, wawa yurnade sac ɓiɗɗo, wawa yurnade gandal ɓiɗɗo, anda hen haydara. Way kono an ka gando, aɗa jangi Qur'ana. A neli ɓiye yo jango e Qur'ana, wa arti jultude, aɗa hettonomo. So janguɗo aɗa andi, so jangani aɗa andi. So tawi mbaɗa kono amni no mbami ni, mi jangani. Ɓiyam yehi janngoyde arti. Est-ce que mon namdo ɗum an to jarata? Haajam ala hen. Ah, ɓiyam arti. Ko janngoyde Qur'an o arti o culti. Foppoltu wona ɗon ha ɓooya hoota. Tawa a andani ene jannga walla janngata. Ɗum noon jannginen rewɓe ɓe. Jannginen rewɓe ɓe. Alhamdulillah, hannde saare Sénégal, sukaaɓe jolfuɓe e sukaaɓe serraɓe hannde, aɓe janngi jangde Qur'ana e Arab ha waɗi machallah. Ha ngannduɗaa so kawgel waɗama e leydi Sénégal, kamɓe gañoto. Ɓe njaaɗo ha Dubai, ɓe njaaɗo ha Malawi. Ngam holɗum kawgel Qur'an taw ko sukaaɓe rewɓe tokkosɓe. Hannde Qur'ana wayi e maɓɓe hannde, musidɓe tedduɓe, kono yarde ndiyam ni. Ene yooɗi, ne weli. Nja cukalel tewel tokosel, ene jannga Qur'ana celluɗo, deftere Allah teddunde. O so ari ha suratu Nisha'i, omo andi Allah ko haalde makko. Omo andi ko Allah haalde joom galle makko. Omo andi ko Allah haali. Andi no gorko o saɗa andi ko Allah haali, on kaɓata. Mbaɗa andi ko Allah haali, aɗa andi ko Allah haali. Ko haali ko nani, ko haali ko nani. Mboɗo yiya, aɗa yiya. Aɗa andi, mboɗo andi. Gittene koye men majjere, musidɓe tedduɓe. Yo Allah won ballo. So buuɗalil meɗen feri feeñi, feeñay ɓataake. Ɓataake men gandal. Ɓataake men gandal noon mbiɗen ko association wallude almuɓe. Aan kettotoɗo mi o, almuwaar ma o ne heewi tekke sukaaɓe ma. Ɗum koko natti hejjeɓe. Ɗe paɗe ko ɓe nattuɓe yidde kono koko moƴƴi. Ay Allah wi, ko lan tanalul birra, on keɓata moƴƴere. Lan kalɗo ari gasi, a heɓata abadan. Lan tanalul birra, on keɓata moƴƴere abadan, ɗon ɗo on dokkata ko jiɗɗon. Ɓornoɗa paɗe ha natta yidde, dokka, a heɓata nden moƴƴere. A ala moƴƴere ɗo Allah. Ɓornoɗa wutte ha natta yidde, dokka. Jogoɗa téléphone ha natta yidde, dokka. Uh-uh. Allah wi ko lan. Lam ene wawi keɓon moƴƴere. Ɗon ɗo gittoton ko moƴƴi dokkon. Paɗe ɓiye ɗo moƴƴi ɗo. Pantalon ɓiye ɗo moƴƴi ɗo. Simis ɓiye ɗo moƴƴi ɗo. Laafa ɓiye ɗo moƴƴi ɗo. Lati o ɗo moƴƴi ɗo. Kerem o ɗo moƴƴi ɗo. Ñamde nde ɗo moƴƴi ɗo. Téléphone o ɗo moƴƴi ɗo. Ittu ha feewa. Mbaɗa e wolis. Nelda. Sa neldi kam min Sar Abdoullahi Sarr. Inchallahu rabbi eɗen jogui sukaɓe almuɓe. Yelotoɓe ɓe ngala paɗe. Wonɓe e beddaji ɓe ngala comci. Allahu akbar. Totteɓe. Totteɓe ɓe jooɗa. Janngo sa ari garage, njiya cukalel ngel ne ɓorni pantalon joɗɗo, simbis joɗɗo, laafa joɗka. Omo yelo, yo yelo. Siɗo yelo. Kono kam omo yooɗi. A yiyata dote makko. A yiyata haydara e makko. Kono tawa suka almudo janngowo, ene tunwi, ne fakkiti hen o janngata Qur'anil Karim. Te ne giƴi ko hono makko nanto hen, ene wadde concours Qur'anil Karim ne yooɗi, ne uuri. Fota won. Gitten koye men e salte, gitten koye men e tuundi. Goto e men kala yo fuuy almuwaruji mum, kala ko natti hedde ɓiye, mobbu. Mballe ɓeɗe sukaɓe. Dañen codi dewal Allah. Dañen codi ɗo ndewruɗen Allah. Ganden waktuji ɗi natti jogare men penal ɗe keewi. Jamfaji ɗi keewi, yidde men jawdi nde heewi, reɗude men nde heewi. Goto men kala nan rondi bakku to jawi lut. Ken ñohoɓe, yoga men ko fenoɓe, ɓe ko jamfotoɓe, ɓe ñamata ko jawdi janandi, ɓe nguuri koye terɗe mumen, ɓe nguuri koye terɗe janandi. Koni mbaɗen, ɓuren hewde. Ɓayde woni ko juulaten ko, sa juuli dañƴa ko 25 baraji. Hade waktu goɗɗo arta waɗi kene tokkuma 200 bakkat. Fer lawol ngol ndewruɗa Allah. Mbele daña toon baraji. Yo Allah won ballo. So buuɗalil men feri feeñi, feeñje ɓattake, ɓattake men hande ko gandal. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr. Ketki malaiki jam, yo jam Allah ñallane musidɓam tedduɓe.